Buubi. So tawii ko e Senegaal, gila e Fuuta Tooro haa yetti Fuladu, wiyetee ɗee ɗoo koowooje diwooje mbiyetee ko buubi so keewii. Tawi woni ngootu, wiyee mbuubu. Mbuubu noon, kañum ɓoccinat, te wuurata tan ko ɗo wuli. Wuurata tan ko nokkuuji gulɗi. Leyɗeele tuubakooɓe, mbuubu alaa toon, nde wonnoo toon koko jaangi. No jaangol ɓuri heewrude fof, mbuubu yiɗaa toon, kono ɓowlol nguloyka ɓuri heewrude fof, mbuubu ene yiɗi toon. Mbuubu ɓuri waawde ɓoccinde koye ndunngu, feewde dabbunde. Ɗum waɗi mbuubu ne adda ñabbuuli keewɗi, ñabbuuli reedu dogooji, ñabbuuli jalbi. Sabu mbuubu ene wuura hay ko ngannduɗaa, so neɗɗo yaltoyi ladde, ina wuura heen. Ɗum ɗoon noon itta ɓoccooɗe gonnooɗe toon ɗe e jalbi ɗi, artira ɗum e yimɓe, rokka ñaw jalbi. Wonaa ɗiin ñabbuuli tan addata, ene adda ndogo reedu, ene adda goɗɗum e goɗɗum. Buubi ne, ko sifaaji leƴƴi muɗum mbaɗi. Won e leƴƴi buubi ko gaddooji ñabbuuli feewde e nayi, haa e feewde beyi e baali, haa e yimɓe hoore muɗum. Ɗiin ñabbuuli ngargata ko ɗoyɗi. Joomum ŋoŋat tan ɗo yiyaa fof, taw ko kullel durata, taw ko neɗɗo ñaamata, yiɗa tan ko ɗoyngol ɗo yiyaa fof, nani ɗaani. Ɗum ɗoon noon ko ñabbuuli muusɗi. Won e buubi kañum ne ciiɓotoo ko ƴiiƴam, kañum ne nguuri ko e ƴiiƴam neɗɗo walla ƴiiƴam jawdi. Siiɓoo ɗum, kañum ne yara heen. Ɗii ɗoon buubi fof ko buubi bareteeɗi. Mbuubu ɗo woni fof foti ko riiweede, nde wonnoo koko addata ñaw. Mbuubu, nguurndam muɗum juutaani, ko lebbi tan, gila e ɓoccingol mum haa e naywugol mum. Heewaani ni maayde nayeewu, nde wonnoo ene yaawi ko memata jeyngol, ene yaawi ko memata ndiyam yoolo, ene yaawi ko memata keccol yoola ɗum, kañum ene yaawi ko maayata. Kono noon ne kadi waawi bonnirde, sabu kala nde moftuɗaa kaake maaɗa ñaamdu, ene waawi juraade heen, ɓoccina heen, rokka heen ñabbuuli.